Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry, ɓurɗo anndireede Karamoko Wuri Baylo, joom ganndal ngal alaa sikkitaare, ina tawee oɗo sahaa e nder Senegaal, e leegal Ouest Foire. So tawii ko listixaar, lootngal, ɗannungal, dewgal, caɗeele dow mbalndi, ndeenka ɓanndu, kadnar, udditaare, daɓre, safaara rafi, kala ko waawi wonde, ɗiɗo haajuuji fof ina humtoo ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo. Banndiraaɓe, woto ngaamee, njaaɓanee Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe 7 tan, haaju ma o humtoo. Numéro o ko 77 706 03 54, 77 706 03 54. Abou Thiam. Koreera. Wonaa kam aɗa selli? Machallah, seydi Koreera. Yettere Allah ko mawɗum. No galle? Wallahi ko mawɗum. No sukaaɓe? Na e jam. Banndiraaɓe fof ne celli? Jam tan ni. Jam tan, en njetti Allah. E duŋaa ko min de nodduma ɗo kadi. Ndeysaan. Mboɗo anndi kam jaali ɗi keewi. Kadi ene waɗi tampere. Ngati kala sahaa haɗa noddudema ka mawɗo kilifaaɗo. Ko min foti towdema. Kono nde noddumami fof a ɗaccat haajuji ma e hammuji ma ngara e am. Kono noon sa yi ɗum fof ko anndude no potirɗa. Ko wona ɗum ko, ko bonatno fof ko jooni ɓuri bonde. Aɗa anndi won ko kaalannomami, won ko goytinomami e Abou Kalis. Mi sikku tan ko jooni o tan o ɓuri tokkitde ngal dow. Ngati so neɗɗo artanaama kam haa yeeyde galle mum, mo joom suudu mum e suhaaɓe mum ngonno, a yehi a acci galle, haydara alaa ko mbaɗɗa ɗoon, alaa ko woodanno min ɗoon so wonaa tan kam galle o e to jooɗetenoo ɗo. Jooni hay ɗum o itti. Min tinaani, min maaraani tan. Haa biyeteeɗo Seydou Ba ari ɗo e galle. Ƴetti salmini haa saɗi joofi. Tan wi min, oɗo galle ko aan, hol gonɗo responsable makko? Mbimi caggal hannde kay ko joom galle o alaa ɗo, ko min gonɗo responsable. O wi galle o ko jeeyaa ɗum e raɓɓe kinaaji. Ko jeeyaa ɗum? O wi galle o ko jeeyaa ɗum. Seydou Ba? Wallahi. O yaltini papier ji makko haa laaɓi cer. O holli mi. Ñande heen mi sikku tan, mi woyi ɗi mi woyaano baabam nde sanki. On ñande. Ɓe firti Abou Kalis koko yeeyi galle o? Abou Kalis ko jeyɗo galle o. La ilaha illallah. Kono noon, mo yeeyi galle o noon o, ko dimo. Ngati to yaha arta fof, ɓe yehino haa o wi délai jeygol galle, ɗacceteɗa heen ko lebbi 3, mbiɗa yaha heblo no njaltirɗa. Kono kanko o wi o waɗani min lebbi 6. Hakke makko yurmaade min e kaalanmoomi action ŋaaji hakkunde am e Abou Kalis no yaari ni. E to yehi acci mi yaade e debbo, harmini galle mum, alaa ko waɗata e galle, ɗacci suuha mum, min nanata ɗum, min njeyata ɗum. Kaalanmoomi fof no yaari. Kanko no wi wadde o waɗi lebbi 6. Délai ɗe noon no paamirta, ɗi puɗɗiima ɓattaade. Sa yii mi noddi mo ɗo noon, ko pour mballaa kam e feere. Kadi mbaɗa heen ballal ma. Ngati hankadi ko heddi heen ko heewaani. Waɗande ɗum so yettiima, no njaltirmi galle o fof ko mi jaltoowo. Hankadi ne natti wonde e njiimaandi amen. Ko ɗum ɗoon woni ko noddirmaami. Jooni kanko, pourquoi o yeeyi galle o? Hay ko ɗum jaaki min? Ii, yeeyde galle kadi tan, pourquoi o yeeyi galle? O natti yiɗde gonɗo e galle o. O yehi o yaade debbo mo sohli o, nawi ɗum. Ɓe njehi hay gooto anndaa to ɓe payi. Alay sago o yeeya galle. Te, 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 te. Mara kanko ko jejjitɗo. Anndude e faamde galle yeeyetaake, galle ko interdit yeeyetaake. Galle ma ɗo koɗɗa, hay so maayde wiima karab kappet, yeey galle, wiima yeeyay. Galle yeeyetaake. Aɗa anndi jiɗɗo yiyata kadi hay so haalnaama jaɓata. Abou Kalis hannde to tolniiɗo, alaa ko yiyata hannde so wonaa belanteeje aduna makko. Kala ko o waɗaani hannde o yejjit. Ɗo kam hankadi ɗo woni fin. Ɗo woni ɓaraf koy. Ay ɗo, ko ɗo tigi woni ɓaraf. Min noon ko mi naƴƴo najoram tan mboɗo yeedi. Alaa ɗum wona an tan, ɗum kala nanɗo najat. Kala nanɗo kadi ɗum mettat ɗum. Kala nan ɗum ɗo, ɗum waɗa ɗum kaawis bonɗo kay. Par ce que min mbeɗa ronki on faamu holno Abou Kalis jogorto galle mum, jogoɗa sukaaɓe ma, ɓesngu ma ngona e galle ma, pina jeeya. Wallahi. Ko batiraji ɗayi. E heen nden ko horkiɗɗo heen batiraji ɗum ɗon joƴƴi. Nde ɓe mbi ko hay télé o no ɓe jiɗi ɓe sukaaɓe. Ɓe ɓeyi ko hunde yalla kala eskey. Eji. Alore. As. Aɗa selli? Mana ma e saale. Min ko jaraɗo, aɗa arta aɗa haala haala télé. Aɗa haala sukaaɓe ngi korkiti batiraji, korkiti batiraji, ɓe mbi télé yeeweta ko fof mbeɗa heɗi ma. Mbeɗa ndaara ma ɗo heen no jaraɗo arta aɗa wango ko fof mboɗo ndaara ma. Min de mi yiyaani. No ngorɗa min de mi yiima kay mataw ala ko jiyata beele mo gonduɗa. No wayi? Hanki de mataw ɗum ko ɗum ruukaani. Hanki weli? Welata. Ii, welata ko Ceerno Mody wona ɗo hanki foti waalde. Koto ma ɗo waali hanki. Mbiya ko welata, e min oto ɗuminam ɗo, oto hollam ɗo momanagal de. Mi haalnima noon. Yo hol momanagal ngal kollam men? I ko wasata heen welde ka jombaajo. I hanki o ari. O wi mi waalo. Ko paranoomi fof mi pari. Ɗum gaccunoomi kay, ɗum mbayri. Ii, mi yehi wertoyde. Mbeɗa fewnira suudu. Mi arti mi tawi sukaaɓe ndeddi. Holɓe sukaaɓe? Ii, ene majji ko jibinɗe. Holɓe? Mody e Saydou. Mody e Saydou ndeddi mo? Ii, jooni ko jalta. Ɗi mbaɗi ceerno Mody woni haa gorko. Alaa, jooni ko jalta. Ko ɓeeɗo sukaaɓe ndeddata mo? Ɓe ko sukaaɓe, ɓe worɓe mawɓe hellifaaɓe hannde ko sukaaɓe. Alaa e sago noon. Ay nde sekko bonno leloraama. Kon jamfanteeɓe. Aan e Ceerno Moodi kala kon jamfanteeɓe. O nouvelle. Aan ne weli mi, way kam kono jamma julde ni so mi wii welaani mi haalani goonga. Problème ma? Problème am kon jamfanteeɓe. Ko min jamfi ma? Jamfi ɗon mi aɗa majji mi jamfi ɗum. Aan hankadi kanko aan mo woni jeewo galle. Mbimi. Sa woni jeewo galle, ko kalɗa ɗo ko min mi haalde e makko ɗum. Wima ko kanko suɓi to walto. Aan a haaldaani ɗum e ko mbawɗa hen, ko mbawmi hen. Ko ɗum weli on, ko ɗum mbaɗɗon. Eyyi, jooni ɗum weli min. Ay Allah noon, o juuma. Ɗum weli min. Ay hakke, so leeli tan ɓoloy ko baaji. Ƴeew so arti ko waare moolanaande Allah fukkata. Oto tampin hoore ma. Onon ko mbaɗɗon mi ko. No wayi muus, no wayi mettude, no wayi haamnaade e weñaade, ko ɗum. Accu ko mbaɗɗon mi, hay dara min mbaɗaani. Alaa, alaa ko mbaɗɗon. Han kanko ɓamti en. Nganndu mi sa wi kanko ɓamtuma. Min kam o ɓamtaani. A ɓamtaani? Alaa, o ɓamtaani. A ɗaldi han? O ɓamtaani mi. He. Ko jooni muus. Jurka e ndam. Mboɗo anndi noon ko Ceerno Moodi jooni ko Ceerno Moodi min gooto. Allah anndi ko woni mo. Ɗum de o. Allah anndi hol ko wurti mo. Allah anndi hol jamirɗo mo ɗum. Allah anndi hol mo haali ɗum. Kono hay mo yeeyi o fotaani jaɓde soodde galle o. Saka ko heddi. Muusi de. Muusi. Wallahi ne muusi. Wallahi kadi summa wallahi ne muusi. Muusi trop. Jooni noon, min ko ɗum wonnoo ko jiɗnoomi haalande ma. Kono noon, ɓiyam o, Bayle, aɗa anndi koko jannganno. Hankadi ne noon no wayi ni, wayliima. Kadi ne hankadi ne haaɓi hakkille mum woni tan koye ɗannungal. Jooni noon mi haaldi toon e kaaw makko nan toon. Mi wiyee Samba Yiɗa. Jooni Eyi, Samba Yiɗa. Samba Yiɗa. Wii ko hankadi ne, yo ar. Kañum so ari, dañani mo place gila o yettaaki. Wii yo ar o hettir toon, o liggoo. Ko heddi ko minen min ngonno min njarɗo Allah hano Allah waɗi fof. Ko ɗum ɗon kadi, ɗum ɗon kadi mboɗo yiɗno haalnirde mo ɗum heen. Paamira hono noon kam hannde o, ko ɗum ɗon woodi. Jooni noon kanko Baylel, hannde o kam so Allah jaɓi, jimi tan ko o yaha, o fayi Dakar, o fayata kaw makko Samba Yiɗa. Min so mi heddidiima tan e hooram, neɗɗo no wuurdi fof wuuran tan, ko Allah wuurata neɗɗo. Eyi, aɗa anndi kadi, ko mbiyata ko hoddiro Allah yana tan koye jeyaaɗo Allah. Kadi geɗe muusɗe ɗe, geɗe kaamniiɗe ɗe, geɗe mettuɗe ɗe, koye juuɗe tan heewi yande. Gooŋɗinɗo Allah o, par ce que sa gooŋɗinaani Allah tan, walla mo gooŋɗinaani Allah tan, won geɗe ɗe ina njana e ma, sa renaani tan, mbiyata ko aduna boni. Wallahi. A saalittu de. Wallahi no woodi. Kono so tan noon Allah wallii ma, aɗa jaɓi Allah, aɗa gooŋɗini Allah tan, won geɗe hay so njani e ma, won to muusal o yettotaako ma. Heddi noon ko ene muusi, kadi mbeɗa anndi a muñii haa yettiima heen haa ɗo. E, min nene so Allahu Laamɗo jaɓi, ma mi waɗ heen doolam. Kala ɗo doolam waawi tolnaade ne, waawde waɗde ne, waawde daraade ne, ma mi daro heen. Par ce que Karaw nan ɗo. Karaw Saar, min ɗa saɗani ɗum. Karaw Saar. Eyi, Karaw Saar. Galle mum mo mahanno to, Sinthiounoye to. Eyi. Par ce que galle o gasi de. Galle o gasi. Eyi. Mara heddi tan ko waɗe peinture walla so tawi ko duusuji ɗi tan mbaɗe karo, ɗum heddi hen. Eyi. Joni noon mami haalan mo, mami wi mo so yo tinno yo walle cuuɗi ɗiɗi. Kadi so mi haalni mo watta problème. Kadi sa heeɓi cuuɗi ɗiɗi, ɗum wona kay luwaas, wona kadi ha ɓaawo janngo, ko ha nde Allah rokkuma dañƴa fof, gummoɗa ɗon paya to jiɗɗa fa to. So Allah jaɓi. Yo Allah rokkene muñirɗa. Amin, amin. Vraiment, ɗum ɗo ne muusi de. Ala ko heddi sona muñji. Eyi, ɗum tan heddi de. Heddi tan ko muñji. No watte? Heddi tan ko muñji. Taɗo warata ko hissa ko ala, o weddata ko. Won geɗe kay, ko mbel ko so ndiyam rufi ɓoftata ko. Min kay mi nacci tan. Ko won geɗe so kewi ni, tawde anndi kewi tan, alaa ko mbaawɗaa heen. Alaa ko mbaawɗaa heen, a woppat tan. So a dogi, a wulli, a luuki, a woyi, ma gonɗi ma ngas, so a wulli ma deƴƴu, so a seki ma, mi anndaa no mbattata e seketere ma. Won geɗe kay, a annda tan ɗum ɗo ko Allah fawi dow hoore, mi jaɓiri Allah, mi woppi. Kala nanno ɗum, ni no mbaɗɗa ni, ni waɗi. Non, wonaa ɗum, ɗum ɗo way kono ɗum ɗo. Muusalla mum ene way haamnani, way kono fittaandu yaade ni. Alaa mo ɗum mettaani. Fittaandu ma umma yeeyde galle e fittaandu maayde e galle ko gootum. E galle yeeyetaake. Galle kala jeeyo galle a yii huywere, a yii ɓoccoonde, a yii mo anndaa haydara. Sinno aɗa joginoo galle goɗɗo mbiyaa yo mi jeeyo, kono galle gooto njogiɗaa. Jeey, ɗum woni ɗum hulɓinaade. An kay yaani ɗacca min, kono galle o kam, oppu kam, wonɓe heen ɓe ngona heen. Yaani ya haaju. Alaa, ɗum ne haawni de. Kono jeeya galle arme jeeɗiɗi. Allah ne seedi ne haawni de. Wiyde ko mi jogiima ɗiɗi. Ko wino ko ɗum o waɗi, o waɗi ɗum. Kono ko gooto tan jogiɗaa jeeya. Ngayna, piɗɗa. Allah ko moƴƴi. Moƴƴi. Omon ɗon mara won ko ɗamini gollude. Eyi, jooni kam, mboɗo mi waɗe ma jikke. Eyi, moƴƴi, inchallah. Ɗum ne ɓaadi ko arti haa ɗo en. Jooni, so Allahu Laamɗo jaɓi. Eyi. Janngo mami yaha to karaw, mami yii karaw. Mami haala mo, mami yewtidi makko kadi, mami hirjin mo. Eyi, par ce que galle o kam gasi, hay si ko hannde no waalo. Eyi. Hannde, hannde, galle o no waalo. Moƴƴi. Eyi, mami wi mo noon, yo suɓan en cuuɗi ɗiɗi. Aan e sukaaɓe ma ngonen heen. So Allah jaɓi. So Allah jaɓi, inchallah. Inchallah. Kadi watta problème, watta caɗeele. Alaa caɗeele. So Allahu Laamɗo jaɓi, inchallah. Inchallah, Caam, jaafoɗaa noon. Eyi, non, alaa muskil, ko enen ndenndi. Jaafoɗaa no feewi. Min kay, so mi tin ɗum. Min so mi tin ɗum gila e arwande. Saydou Ba, mbiɗa anndi ɗum. Goonga. Mbiɗa anndi Saydou Ba no feewi. Wallahi. Saydou Ba ko ɓinngel. Kadi o moƴƴini noon. Ha, min sinno gila ɗum. Ko Allah moƴƴini. Walla sinno gila ɗum, wiya mo yo hoto sot. Jooni noon kam, Baylo. Hoto sot. Hankadi ne yahat tan faye Dakar. Te sinno jooni a yaawno tinde galle koko yeewete, yeeyete, anndi galle o yeeyetaake. Wallahi. Garɗo fof mbiɗa, so a haalni kam, mbiyata ko kala coɗɗo ko galle o, koko portete pelante. Mbaɗo bone tintinta. Tintinta. Tintinta, jaaraama. Wallahi tintinta. Moƴƴi. Jaaraama. Jaaraama. Yo Allah rokku no muñira. Jaaraama. Yo Allah rokku no muñira. Jaaraama. Yo Allah rokku no muñira. Jaaraama, Caam. Jaaraama no feewi. Koɗi am kaalis de ɓooyi waɗde bone e barke Nulaaɗo wona gaañaaɗo. Allah ne seydi. Eyi. Ɗo de hankadi ne alaa no mbaɗɗami. So wonaa tan hankadi ne mi waɗa feere Baylel yaha. Yo yaha tan no fayro kaaw makko Samba yiɗa. No Allah ñaawri fof ko noon. Taade alaa ko heddii so wonaa ni. Yo ar tan o yaha hankadi. Ceerno Moodi ma. Eyi. Ceerno Moodi men. Ceerno Moodi am, kono mbiɗa ɓamtaani. Ko Ceerno Moodi men, walla mi wii Ceerno Moodi am. Ceerno Moodi ma. Ay ndiyam. Kala ko ɓooye, kala ko ndiyam ɓooye caangol ko maayo fayi. Mbimi. Ceerno Moodi, ko yahata toon waɗa taro yirlo ko, ko junngam he o artata so Allah jaɓi, so mi maayaani. Galle o heeji galle ko gallam. Galle ma. Kadi kala ko maayi e, aha. Aɗa majji galle ko gallam. Galle ko galle ma. On mbaraani. On kirsaani. Galle ko galle baaba galle. Enen galle wonaa galle baaba galle, sinno woni ɓiɗɗo mbiɗa mbimi ɓiɗɗo. Karaw, ɗo ko bele ndendi. Min de ko ɓiɗɗo mbimi. Eyi. Sabu min ɗo ko bele ndendi. A afi gorko tan ngafimi gorko. Wallahi ko ɓiɗɗo jibinmi. Sabu min ngati weram nde bonaani noon. Mataw min ngati weram nde. Min ko jibinmi ko, koko suɓa laba ngaddumi ɗo. Eyi, kecci. Koko suɓa laba. Sabu hannde ko kañum jogi kala ko maayi e galle he kañum wari. Kañum jogi hiraande, jogi bottaari, jogi ñaamdu, jogi kala kala ma. Moodu, Moodu. Eyi. I ko Moodu meeɗi addude e galle he. Ko Moodu. Moodu aɗa anndi ɗo hay paɗe mum ko an jogani ɗum haa hannde walla min? Ay an. I won won ko addata e galle. Ay an. Ay an. Min mi ƴeewi mi ƴewtidima. Galle ko gallam. Gila oɗo gorko tan ari e men. Galle ko gallam. Aɗa ne wiya aɗa waylo, aɗa jogo mbaadi ndi a alaa, aɗa yaltira mi e cukkiri. So mi haali jam ko jam, so mi haali bone ko an kala ko kalmi dal, ko mbattuɗa tan ko posone. Jiɗmi anndide ma no Ceerno Moodi, pour yiɗde fammide ɓamtugol ma e makko ko naworɗo ma tan. Ko sohlaani. Ko min o yiɗi. Min o sohli. Ala, pa yeeso ko laawol. Mayne ɗum ko bele ndendi. O galle noon ma yaltu ɗum. Min. So tawi tan, ana majjani. Tawi tan mbo ƴiƴam ne wona e ana majjani. Ay ko barantumami ɗo dande ko an aɗa andi hol min. Ma yaltu galle o. Hay an aɗa andi hol min. Miɗa wawi yaltindemi ɗo. Galle o. Ka debbo ko mi debbo. Ma wona. Aɗa ittude mi. Ma laaɓ. Aɗa famɗiri ɗum. Ma laaɓ. Nana jeese men. Galle o ma yaltu ɗum. Ɗo. Njaltamo e ni walla njaltamo e na. Ɗum ƴeewa. So ronki ɗum, mi nganndu-ma ɗo wudere ma nange hoore gada. Min. O galle ko galla. Ɗo. Ɗo. Ma anndu ko min. A wawi ittude mi ɗo. Ma yiw ɗo. Ko addi mi ɗo ko. Ittani mi ɗo. Nana jeese men. Kecce ittani mi ɗo noon. Sa yi a ɓooyi ɗo. Sa yi a ɓooyi ɗo. Diñ ma ɗo ko rewde caggal Allah, caggal Allah. Caggal ma. Ko ɗum won ma ɗo. Kono so wonaa ɗum, wallahi. Hay caggal ma gooto mi rewani, sabu mi hulani. A ɓurani mi wonde debbo. A ɓurani mi daraade. Moƴƴi. Kam to mi wawani ma, a wawa ham. Njehen. Mi andin ma ɗum ha ganda. Njehen ha yeeso. Ay min mi suuɗane jikkam o tan. Ha yeeso. Mi suuɗane jikkam o tan. E wonde e gacce seeɗa. Moƴƴi. Ay gaccon kon mi itti mi fawi ɗum. Ittu ha laaɓa. Kala ko ngadduɗa. Ha laaɓa. Kala ko ngadduɗa ma taw ɗum ɗo. Moƴƴi. Mi andin ma. Ma en kala kelle ɗe poɓɓuɗa, mo mi amane ɗum ha. Ma yaltu galle o. Sa hongi bara mbay mo mi amane. Sa hongi tambara mbasam mo mi amane. Sa addi wongo Fuutankoɓe kadi mo mi lewane ha belta. Kala ko ngadduɗa nan ɗo. Ngoɗo yeeso ngo ngadduɗa e mo saha. Mami holle min waw min da min danma. Tous. An, an. A yaltat galle o. An en nawlondirani nden, an joni ceerno Mody an tan an ko woni. A yaltat galle o. Walla an kam aɗa sohluno ceerno. Hay mbiyo o yaltat galle o. Hi. Aɗa wawi ittude mo e galle bamma? An e Mody. An noon laaɓi e selle. Mody tokosel, onon fof jaltat galle. Ɗum ala, ala masla. Famɗiri ɗum. Eyyi, moƴƴi. Foftina. Ha yeeso ko lawol. Hi, an de yoltande waɗi bone. Ha yeeso ko lawol. E gorko waɗi bone koy. Ha yeeso. Ha? Kam ko woni? Mane bawa galle maayi? Moƴƴi. Ha kadi fododire e jontan. A yaltat de. Galle. Ɗo, wawi ittude mi ɗo. Moƴƴi. Ka diñiri ko mi diñi. Ma andu ceerno Mody, ceerno Mody mo poɗantoɗa o. To jiɗɗa fof jaaha. Ceerno Mody. So yiɗi jaaha ha dow asaman, ma asaman o telloɗa. Ma was ceerno Mody. Kadi mbasa ko heewi ko wona ceerno Mody. Ɗo. Ha certe. Eyyi, ne moƴƴi. Wona haali mi haali.